toɓɓe wettiyankoɓe ɓe ko fati e science et environnement ɓe tawi ko gueɗe environnement e gueɗe ɗe kutortoɗen ko fati kadi e ndemanteri men ko wiyete ko oɗo agriculture industrielle oɗo kadi ɓeydi kadi warde ñaaki ɗi nde wonno ñaaki noon ko kullel potguel accede haqqille ko kullel banguel fayida ɗum waɗi allahu subahanahu wa taala haali ɗum e defte ɗe neeli nelaɓe ɓe foof defte ɗe foof ene haala hen yen mbat feere toppitoɗen ñaako wona tan to batte jumri ndi walla to batte nafoore men to batte ñamdu walla safara ala koto nafoore men to batte gurdam men eyyi ɗum waɗi noon guila e oɗo changement climatique ari guila nden yimɓeɓe puɗɗi yiide hankkadi ñaaki ene nana usto e aduna he ñaaki ɗi comme nana usto ndemanteri kadi nana daña caɗele dulɗi kadi nana ɓeydo ustade woni ni leɗɗe ɗe ganduɗa eɗene majja leɗɗe gonnoje nana natte yiyede ɗum ɗo foof ko gueɗe changement climatique ɗi e gueɗe oɗo ko wiyete agriculture industrielle gaddaɗo mo ganduɗa nden aɗa wawi wadde ɗum tawa a hutoraki ko wiyete les produits chimiques les néonicotinoïdes les pesticides tawa hutoraki ɗum taw ko ñaaki tan mbawi waɗandema ha rendement ma ɓeydo eyyi ɗum waɗi noon joni aduna o nana arta e oɗon eɓene mbiya yimɓe mbat feere mbatta haqqillaji e ñaaki eyyi changement climatique o minen gaɗɗo tan e Afrique e Sénégal min guuri ɗum nde wonno nden production ene waylnedi nde wonno production waɗi ɗum hewde ko leɗɗe ɗe waɗi ɗum hewde ko piini ndi waɗi ɗum hewde ko ndiyameje ɗe joni leɗɗe ɗe nan usto no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi ɗum waɗi jumri ni koko ussi e nder aduna he eyyi nde wonno ko addanno jumri ko ussima jumri ne ussima e nder aduna he hande safareji walla gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa keɓeteɗe ñaaki ko wona tan jumri ndi hollumin ɗum e kadi kolla min gueɗal hen foof ko woni nafoore muɗum eyyi ɗum ɗo kam enen foof eɗen gandi nde wonno enen foof eɗen gandi jumri enen kam sen mbiyama ni tan sa wi ñaaku tan e nder Afrique wiyete ko jumri e jumri ko hunde wande fayida ɗum kam jarani ko mboɗo junno hen aduna o foof ne andi kadi yimɓe ene gandi ne wonno janggama e qur'ana alqur'anu karim kadi enen en tawi taniraɓe men e jaciraɓe men foof ene kutoron jumri e wone fannuji safaruji kewɗi eyyi ɗum noon jumri ko hunde wande fayida ene waɗa renforcer immunité ene heewi nafoore eyyi ɗum waɗi ni enen ala ko ganduɗen e nder gaga ko ñaaku fewnata